Suratun Nazi'at, surawol 79ɓol ha Qur'anu. Ayaje magol 46. Inde magol ho'ama ibgo e aya arande ha. Ngol ɗo wolwa hala mala'ika'en maaynoɓe, ummitinki maayɓe. Qissa Musa ngam waajore be maaka. Ngol ɗo wolwa yaake yoga takle. Ɗum mboɗengaji, ɗum hujja baawɗe Jawmiraawo. E ngol ɗo waɗa titotirki hakkunde wattam heferɓe e nuɗɗinɓe. Suratun Nazi'at. An-Nazi'at, ɗoppitoɓe. Be inde Allah, enɗowo, kinnotoɗo, e ɗoppitiroɓe yoluki, e losoɓe losuki, e yinoɓe yinuki, nden daɗoɓe daɗuki, nden dawroɓe fii. Nyalde dimbotojum dimboto, ɓadiɗum tokko ɗum. Ɓerɗe nyalde nden kultorɗe, giɗɗe maaje njankiniiɗe. Ɓe ɗon mbi'a, "Yelika no minin tabiti min lorneteɓe ha iftirde na? Yelika nde tawe min laatake i'e camputuɗe na?" Ɓe mbi, "Kiya toon maɗa nden kam ɗum soƴƴitaaki dusɓiiki. Nden no yeccaago ma kayre nde surngilande woore. Nden ɗon ni, hamɓe ɓe ɗo har njayri." Yelika ngecca Musa ka warani maana, nde jawmiiko noddi mo har waadiwol cenaangol ɗuwa. Dillu faago e Fir'auna andu kanko o ƴaggi. Nden wi'u, "Yelika woodani ma faago e no a seno na? E mi handite faago e jawma nden a hultora?" Nden o yiini mo aaya mawka. Nden o fewni e o yeddi. Hooti o totti o ɗo yaawɗo. Nden o mooɓi, nden o noddi. Nden o wi'i, "Min jawmi on mo ɓuri ɓangaago." Nden Allah hoo'i mo taskitinirteɗum laahira e aran. Andu haa bolwa ɗum, ɗum tabiti waaju wonango mo hultorta. Yelika onon ɓuri saatugo tagdina, maa bo asama. O mahika. O ɓaŋti mbippu maaka nden o foondi ka. E o nyiɓɓini jemma maaka e o wurtini balte maaka. E leddi ɓaawo bolwa ɗum, ɗum o weƴƴiti ndi. O wurtini ndiyam maari ibgu e maari e durdude maari. E kooseeje o tabitini ɗe. Weltinanki on e ngam nemorteeɗi mooɗon. Nden nde tawe bembinoojum mawɗum ɗum wari. Nyalde neɗɗo siftorto ko yaawɗini. E juɗooye wanginana mo yi'ata. Nden amma mo ƴaggi e o suɓi ngeendam duniya. Nden andu juɗooye kange joonyorde. E amma mo huli darorde jawmiiko e o haɗi nafsu ibgu e giɗaaɗum. Nden andu aljanna kanka joonyorde. Ɓe ɗo ƴame habaru saa'iire. Ndey tabitirde maare? Nder ɗume aan ibgu e innuki nde? Hempiɗirde maare faago e jawma. No yeccaago ma aan a bagginoowo mo hultorta nde. Bana ni anndu hamɓe nyalde ɓe ngi'ata nde. Ɓe njooɗaakino koy na kiikiɗe maa bo balte muuɗum. Njankiniiɗe, en français, humble. Njankiniiɗe, in English, humbled. Waadiwol, nokkuure hakkunde kooseeje. Ƴaggi, ƴatti keerol. Hanndite, en français, te guide. Hanndite, in English, guide you. Totti, firliti. Ɓangaago, towugo. Mbippu, kippudi. Mbippu, en français, toit. Mbippu, in English, roof. Durdude, nokkuure durugo. Durdude, en français, pâturage. Durdude, in English, pasture. Neemorteeɗi, dabbaaji guurneteeɗi. Bembinoojum, en français, qui rend perplexe. Bembinoojum, in English, make people perplex. Juɗooye, yiite baƴulɓe jaɓuɗe boojuɗe coy. Jooñorde, hisrude. Jooñorde, en français, refuge. Jooñorde, in English, refuge. Hempiɗirde, kempe. Hempiɗirde, en français, finalité. Hempiɗirde, in English, finality. Bagginoowo, en français, avertisseur. Bagginoowo, in English, warner.